fillitaama. Woɓɓe wi ko sabu sembingol mo, litta'kid, tentingol mo, tabintina mo. Woɓɓe wi wonaa ɗum. Ko o fillitora, ko fii ko o yowondiri e muɗum kon, ko woni arde yeeso ɗo kon. O wi kanko Allah, "Wa haythuma kuntum," nokku kala ka o laati ɗon, nokku kala ka wonɗon, kum fewtine geece mon ɗen, shatrahu, baŋŋe kañum juulirde nden. Ɗo yewtere nden ari ɗiɗi. Allah addani Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum tun, yani o addi, so hattuno tun, "Min haythu kharajta fa walli wajhaka shatra al-masjid al-haram." Ɗen anndi ko enen e Nulaaɗo fof sallallahu alaihi wasallam. Kono ɗo wayi was nde ɗo ko fii Nulaaɗo tun. Fii non ta goɗɗo sikku awa ɗum ɗo ko hertinirana ɗum Nulaaɗo tun sallallahu alaihi wasallam. Hay fii ɓaawo arino, "Wa haythuma kuntum," ari ɓaawo ton. Kono o addi ɗo tentingol, wondema dow awa onon kadi ɗon yamira ɗum ɗo, wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamira non. Fii wota neɗɗo e gooto tanƴino ma sikka ñaawore nden ko khasun bin nabi alayhi salatu wassalam, wondema ko ko ɓe hertori. O anndi piiji goo no woodi ka sharia, hara ko fii Nulaaɗo tun sallallahu alaihi wasallam. Wono resugol ɓuri nayo, wono waalugol ka mo faalaa e sonnaaɓe mum ɓe wonaa ɓe o fonna, e ko nantata e sifa ɗin piiji. Kamɓe eɓe hertori ñaawooje buy nder ton, tawata hara ko kamɓe tun woni ko jeyi ɗum. Amma enen hetti ɓen hara en tawaaka e nder nden ñaawoore ɗon. Kono non, aslu on, si sharia on addi ñaawoore, woni ko waɗugol, woni ko yamirgol yo waɗe, woni ko haɗugol fii yo acce, enen e Nulaaɗo fof hay ɗen naati nder ton. Haa dalil ara, o holla wondema ɗum ɗo ko fii Nulaaɗo tun, ma ɗum ɗo ko fii men enen tun. Nde tawnoo non ndu muraadu ɗo ko yowondirndu e julde. Julde nden ko ɗum woni hoore manankun neɗɗo on. Ɓaawo wootinɗingol mo Allah naata ka Lislaam, ko ɓuri hittude e golle ko neɗɗo on waɗata fow ko juulugol ngol. Ɗum, julde nden ɗon nde sellataa si woni qibla on fewtaaka. Anndi muraadu ndun hindu tiiɗi. Julde nden nde sellataa si woni qibla on o fewtaaka. Allah addi ɗum ɗo tentini, hertinirani en yewtere enen mofte ɗen ɓaawo nde o tuggude yewtere nden e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam fii ittugol kon ko arata ɗon wonde e o tigi tanƴinagol yerli ɗum ɗo na fii Nulaaɗo tun alayhi salatu wassalam. Allah wi nokku kala ka wontirɗon, fewtine geece mum ɗen baŋŋe kañum suudu Kaaba ndun, kañum juulirde hormanten nden. Li alla yakuna, e hino ɗo, e ko wi'uɓe ɓen kon wona tentingol yewtere aranere nden, "Wa min haythu kharajta" arano on. Ɓe wi ɗum ɗo ko fillitiraa ɗo, ko fii ko yowondiri e muɗum ɗon ko, ɗum kon ɗo illa on. Illa ko fewtinira ɗen kon ka suudu Kaaba. Ko ɗum woni ko yewtere nden fuɗɗitana, fillitana. Li alla fii wota yakuna laatano, fii wota laatano, linnaasi yimɓe ɓen, alaykum e hoore mooɗon, hujjatun doole, hujjatun dalil. Fii wota ɓe foolu on e yewtere, ta ɓe heɓu haala e hoore mooɗon, ta ɓe heɓu dalil e hoore mooɗon. Sabu ɗum ɗon, fewtire ka suudu Kaaba si ɗon juulude. Ko woni kan haala ɗon? E Yahud, ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam fewti ka qibla maɓɓe, ɗi lebbi 16 ma 17 ɗi ɓe fewtunoo toon, ɓe juuli ɓaawo ɓe ferugol ɓe seeno Madina, Yahud wi'uno, "Haha, o addi diina hesa, o jokkaali diina men kan, kono ko qibla men on o fewti. A anndi diina makko kan timma, ko sama kala o woni. Ka o jokki ɗon non qibla men on, yahay haa o jokka en, ma en tun ko seeɗa seeɗa." Ɗum satta e wonki neɗɗo. Ɗum ko hujja non, haray ɓe heɓi, si ɓe woli ɗum, haray wayi wa si ɓe heɓi hujja e hoore meɗen. Hiɗon mari diina hesa ko ka qibla men on ɗon fewtude, o ronku qibla ka fewton. Tawa hay fu alaa ko wowlaa. Allah wi ko sabu ɗum ɗon fewtire ka suudu Kaaba ton, fewtu ka qibla maɓɓe. Kuffar Quraysh kañum kadi e denndangal Arabu ko tawno naataali ka Islam. Ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam fewtiri ton ka Baytul Maqdis juuli, ɓe wi'uno, "Muhammad o no wi'i ko millat Ibrahima o woni e muɗum. Diina Ibrahim kan o woni e muɗum." En anndi, anno wiyantena, Allah wi, "Huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj, millata abikum Ibrahim. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan." Aayeeje ɗen ari ko holli wondema wahinaama e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yo ɓe jokku laawol Annabi Ibrahima ngal, diina makko kan. Ko ɗum woni Islam on, wootinɗingol Allah, tawhid on. En jantinoke noon wondema adiyanji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala, honno shara'i'uji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala on addi ɗin fow, nulaaɓe ɓe o nuli ɓen fow, ɓe fof ko Islaam o woni ko ɓe nuliraa. Ko ɓe serti ko e ñaawooje ɗen, ko honno juulirtee, ko jelu juuletee, ko fewndo honde juuletee, ko honno hoorirtee, ko honde hooretee, ko jelu hooretee, e ñaawooje tosooke ko jokki ɗum ɗon kon. Amma usulji ɗin fof, fof ko gootum. Fof diinaaji ɗi Allah ɗin fof, julde no woodi, korka no woodi, hajju no woodi, e ɗoftagol yumma muɗum e ben muɗum no woodi, moƴƴagol e miskiino, moƴƴagol e alyatimaajo, rentagol e jawdi alyatimaajo, ɗum ɗo fof no naati nder ton. Jikkuuli ɗin kadi saari ko non, wowlugol goonga, wallitagol tooñaaɗo, e ko nantata e sifan ɗo fof hino naati e no diinaaji ɗin, sharaa'iuji ɗin fof no kafi. Ko tafaasiilji muɗum ɗin woni ko serti. Jooni non ɓe inni, Muhammad wi'i ko milla Ibrahim on o woni e muɗum. Kono o fewtaali ka suudu Kaaba ndu Ibrahim darni. O fewti ka ɓeya to ka Yahuuda e Nasaara. Anndi ɗum ɗon kadi, haray way wasi ɓe wi'i hujja, way wasi ɓe heɓi ko ɓe woola e hoore Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kañum e wonduɓe e maɓɓe ɓen. Allah non wi'i sabu ittugol ɗum ɗon, fii wota ɗum ɗon wonu, fii wota hay gooto e maɓɓe heɓu haala, heɓu hujja, heɓu dalil e hoore mooɗon, fewtiree ka suudu Kaaba. Ko ɗum woni, li alla yakuna linnasi alaykum hujja. Illa alladhina zalamu, si wonaa ɓen tooñuɓe minhum e maɓɓe. Ko honɓe woni ɓee ɗoo? Jumhur, kala ko ɓe wonde ma Quraysh en. Quraysh en ɗo wooday ko ɓe wowli. Wooday ko ɓe wowli. Sabu woɓɓe maɓɓe kadi wi'ayno wondema ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam fewti ka suudu Kaaba, egginiraama to, fewtiniraama ka suudu Kaaba, ɓe humpitike ɗum, ɓe wi'i, Muhammad wulɗaama, ɗaama leydi makko ndin, o fewtiri ga. No gasa o artay, o accitay o diina ko o addi, o artay e men. Kamɓe kadi ɓe wowlayno ɗin haalaaji ɗon. Ko ɗon si ko telen ɗa Nulaaɗo fewti, ɓe wowlay. Si ko telen ɗa Nulaaɗo fewti, ɓe wowlay. Neɗɗo añuɗo ko etiɗa o, ko etiɗa, ko haala bonka tun o wowlata e hoore maaɗa, ko ko boni tun o yiyata. Ko ɗum wota ɗaɓɓu weltingol goɗɗo e hoore yeddugol Allah. Ɗaɓɓu weltingol Allah. Kala mo ɗum ɗon hawrondiri hino weli, alhamdulillah. Mo tawi ɗum hawrondira, o satti woɗo ta weltinir, ɗaɓɓu weltinirgol goɗɗo e hoore tikkingol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wi si wonaa ɓen tooñuɓe ɗon, yimɓe ɓe alaa ganndal, alaa deftere, annabaajo alaa ley maɓɓe haa hannde. Ko wolata e hoore goɗɗo, ɗum na ella non ko ani, onno na e hoore ganndal ɓe mahi, na e hoore hay huunde ɓe mahi. Fof hino anndaa ɓe alaa rewo leggal o lesa ngal haa moƴƴa, o newɗina, o wuja ngal moƴƴa, o waɗa ngal e nokku, o yowa ɗon, o waɗa lampum ɗon, o ara o sujja ɗon, o toro ɗon. On ko marɗo hakkil non. Ɓen ɗon no gasa, ɓe wowlay goɗɗum e hoore ma. Kamɓe margol deftere. Amma mushrikul arab, ɓe anndiraaka hay huunde si wonaa hareeji ko wonno hakkunde maɓɓe. E ɗaɓɓoygol lekkun ma kaaƴol lesa kun haa moƴƴa, wuja kun adda, jo'ina kun ɗo, sujjana kun, hirsana kun, toro kun. Hara no anndi kun nafataa, kun lorrataa, kono ɓeyda tun ko ɗum ɗo ɓe woni rewrude fii yo ɓe hewtu Allah subhanahu wa ta'ala. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna. Hayhata, hayhat. Sanamu wata ɓannude goɗɗo e Allah. Allah wi, awa ɓen ɗon non, fala takhshawhum, wo taw hulu ɓe, taw hulu kon ko ɓe wowlata, ta ɗum battin e mon, ta ɗum mapin on. Ɗuure ɗum huccite e ɗum, waɗe wasi hay ɗum ala ka wolede. Wakhshawni, hule lam min. Al khashya huwa al khawfu ma'a ta'zim. Khashya, anndi khashya no ton, khawf no ton. Fof muɗum ko hulugol. Kono khashya on ko hulugol e hoore mawningol kon ko huli. Hara no Allah wi, "Fala takhshawhum," taw on hulu ɓe, taw on mapo, taw on mawnin fii maɓɓe. Jasine ɗum, waɗe ɗum ka ley teppe moɗon, waɗe wasi ɗum ala ka wolede. "Wakhshawni," hule lam min. Ɗum ɗo woni illa arano on, ko fii jama on hay gooto hojja e hoore meɗen. Ɗimmum ɗum, illa ɗimmo. Wali utimma, e fii yo mi timmin, yo mi yottin ni'mati, neema an on aleykum e dow moɗon. Timmingol neema on, wona, nde tawno himo ɗuyti. Yani sharia on, Islam on, o neema mo Allah okki en, ka diina, na ɗuyti ka. Kono ko wonno ka ardude, seeɗa, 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 seeɗa. Ko woni ka ardude e meɗen haa o pottitoto, parce que o nani wondema bone on no tiiɗi ɓuri e moƴƴere nden. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, ɗe ayaje ɗo arno tippino ɗo e majje, Umar wiyayno, "Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan." Kanko anndi no woodi ko faanda, no woodi ko woni arde. Ko neɗɗo marnoɗo hakkil, hirannoɗo diina moƴƴa. O wiyayno, "Allah feññinan men e finde beere ko laaɓi ɓuri ni, ko timmi." Haa aya on non aroy ka Maida, taƴuɗo on holli hannde ma, hannde kadi beere nde fijirtaake. Maida no jeya e cotteeji sakkitiiɗi tippagol. Sakkitiiɗi e tippagol hari cotteeji buy tippike si Maidati tippi. Ko ɗum woni Makka fof beere haɗaaka. Ahdu ara non kadi e Madina beere haɗaaka haa si nde haɗoya. Ko ɗum sariya on arde, ko ɗum shahidi yewtere meɗen nde. Ko seeɗa seeɗa woni arde. Allah no wi ko ko o yiili en ɗo. O fewtini en ka suudu Kaaba, ko fii yo o timminan en neema on, yo neema on timmu, o yotto, o huuɓita, hara o mankiraali hay senngo wooto. Wa la'allakum, e fii bela joono onon, tahtaduuna, on feeway. Ko illa tataɓo on ni, illaaji tati. O wi, nokku kala ka wontirɗaa, fewtir ka senngo suudu Kaaba juula. Onon kadi hedditiiɓe ɓen fow, nokku kala ka wontirɗon, fewtinee geece mon ɗen ɗen ton, fii wota hay gooto e yimɓe ɓen heɓu konngol e hoore mooɗon. E fii yo neema an on yotto o timma e hoore mooɗon. E fii on heɓay peewal si on waɗi ɗum. Kono ɗo woni ko aya on firi. Ɗum no holli wondema ɗoftagol Allah ko ɗon tun woni peewal ngal. Kono Allah wiiri non, "Wa in tuti'uhu tahtadu." Si tun on ɗoftike Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, on feeway. Kañum ɗi ɗum ko yowondir ɗum ko tikko tak. Si tun Nulaaɗo yamiri a waɗi, Nulaaɗo haɗi a acci, haray a heɓi peewal. Ko ɗum ɗo wiyete peewal. Kono Allah wiiri non, "Wa in tuti'uhu tahtadu." Haray neɗɗo on no waɗɗii mo janngugol, annda ko honɗum Allah woni ko yamiri. Haray neɗɗo on no haani anndinagol diina makko kan, o eto kadi o tabita e ko ka yamiri mo kon, sabu ko ɗon woni ko peewal ngal heɓorta, wano Allah hollir non ɗo, o wi, "Wa la'allakum tahtadun." Kama arsalna fikum, kaf on ɗo ko lit tashbih. Tashbih on nanndi fewtingol en ka suudu Kaaba, okkugol en on neema, fewtina en o qibla mo mofteeji ɗin fof majji e muɗum. En janti kanki hadith ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗon, Yahuudu haasorta en hay huunde wakko ɓe haasorta en kon fii o qibla mo Allah fewni en e muɗum, kamɓe ɓe majji e muɗum. Haray non, Allah fewnugol, fewni en e o qibla ɗo, o okki en on neema ɗon, wano men nuliri non e mooɗon. Kama arsalna, wano men nuliri non, fiikum, e mooɗon, rasulan, nulaaɗo. Minkum, jeyaaɗo e mooɗon. Minkum on ɗo, e khitaab on ɗo, so fewtinaama e ɓe Qur'aana tippi ɓen e fewndo muɗum. Haray ko hollugol wondema Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Arabuujo, yani ko hollugol Arabuyaagal makko ngal ni. Men nuli e mooɗon nulaaɗo jeyaaɗo e mooɗon, onon yo Arabuɓe. Haray non, ko faandaa e Arabu on kadi, ko kala wowlaynooɗo ɗemngal Arabu ngal. Woni ko Arabuujo aslu, Arabuujo ƴiiƴan, woni ko wonaa Arabuujo ƴiiƴan, kono ko wonduɗo e Bilal wonaa ɗum ka aslu makko, ko Habashiyankeejo. Kono ko Arabuujo ɗemngal, kanko e maɓɓe wuuridi, o wowli haala maɓɓe kan. Wano Salman Al Farisi, wano Abdullah ibn Salam, ko Alyahudaajo, Salman ko Farisiyankeejo. Kono ɓe fof maɓɓe, ɓe wuuridi e ɓe Arabuɓe, ɓe wowli ɓe haa Islam, ɓe naati e muɗum, ɓe fof hiɓe on en waɗi e fewtinaa ɗo, haray e no ko e ɓandinkeyaagal ngal, neɗɗankeyaagal ngal woni ko faandaa. Rasulan, nulaaɗo, minkum, jeyaaɗo e jinnaaru, waɗa nulaaɗo immina e mooɗon, wonaa malaykaajo waɗa nulaaɗo immina e mooɗon. Konnguɗi naatondiri ko njanol, kañum e tosokol. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko e Arabuɓe wonno ko o nula, yani ko o mujtama ɗon o wuuruduno, o nula e ɓen ɗon, yani ɓorde e ɓen ɗon. Non hedditiiɓe ɓen fof. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi. Men nulaali ma so wonaa fii yimɓe ɓen fof, Rawni, ɓawli, wojji, fof Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ina nulaa e muɗum, wano ɓe wiiri noon, "Bu'ithtu ilal ahmari wal aswad." Mi nulaama e boɗeeɓe, mi nulaama e ɓaleeɓe. Kono ko kamɓe Nulaaɗo wuurdunoo e muɗum, ko ɗum Nulaaɗo nulaa e maɓɓe ngal. Bal fii yo neema on timmu, hara sikke o alaa, jiɓiliɓi o alaa, fii yo jaɓugol ngol newo. Kadi kamɓe Arabu ɓen, mo wonoo addude goɗɗo goo, Alyahudaajo wooɗo Arabu, o nula e maɓɓe, on arata ko Arabu yottinta e maɓɓe, janngana ɓe Alquraan. Kono fii yo neema on timmu, o mawna, Allah suɓi e maɓɓe kamɓe Arabu ɓen, o nuli e maɓɓe jeyaaɗo e maɓɓe. Enen hedditiiɓe ɓen fof kadi, Allah suɓani en neɗɗo ko meɗen ngun, o nuli e meɗen. Haray ɗino hi naati ko wi ɗo minkum. Yatlu alaykum, himo jannga e ɗen, ɗum ko ɗe aayeeje Alqur'aana ɗo. Wa yuzakkikum, himo laɓɓina on. Aayeeje Alqur'aana ɗen si tippinoke, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam noddano winndooɓe wahyu ɓen. O wi'a, o janngana ɓe aaya on, o wi'a, "Watte o aaya ɗo ka aaya kaarijo jantaa ɗon." Ɓe yaha ɓe winnda ɗum ɗon, ɓe winnday no Alqur'aana on, har no winndeede nun mawɓe, Nulaaɗo haɗno ɓe winndugol hay e huunde e makko si wonaa Alqur'aana on. Ko ɗum ahadisji ɗin, kamɓe ɓe hunjino ɗi, ɓe winndataano. Ko ɓay Nulaaɗo feƴƴini si hadis fuɗɗa winndeede. Kono Qur'aana on hari kañum no winndeede. E ko ɗum Nulaaɗo o jannganayno ɓe aayeeje ɗen, o jannayno ɓe. Ko ɗum, Omar ibn Khattab, o nanno gooto e sahaaba ɓen hino jannga. On o julnuno ɓe. O julni ɓe, o julniri ɓe Suratul Furqan. Suratul Furqan. No kanko Nulaaɗo janngiri. O yewtirten ɗo ni, ta'malun, ya'malun, muwalliha, muwallaha. Omar kañum ko onon eɗa anndi, oɗa no janngude onon eɗa. Umar wi, kaka o julnata ɗon, mi faala mo mondude ka doloke am, mi naɓa mo. Hakke ko hawji. Kono o ɓenni ɗon haa ɓe gayni julde, ɓe gayni tun o hendi mo, o wi arnay. O mi nani no jannga ko a jannalla. Nulaaɗo wi accutu mo. Hari mo jogi ma satti ken. O wi arsilhu, accutu mo. O acciti mo. Nulaaɗo wi janngu. O janngi. Nulaaɗo wi ko ni nde tippori. Ɓe wi Umar janngu. Umar janngi. Ɓe wi ko ni nde tippori. Shahid on e haala men kan. Umar wi o janngiri no a jannalla. Anndi ko Nulaaɗo janni mo. Abdullah ibn Mas'ud, kan kadi mo janti sifa ɗum, on no mo janti piiji, mi jiti ko cotteeji jelu ko janti, o wi ko e kara Nulaaɗo kan sallallahu alaihi wasallam woni ko o ƴetti. Mi tanjini ko cotteeji 60, so tawi mi yejjitaali. O jantori ɗum. Shahid on ko honɗum? Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si woni no aayeeje Alqur'aan ɗen tippike, ɓe jannganayno ɗe sahaaba ɓen. Ɗum non ko wazifa maɓɓe. Wano Allah wiiri non, "Wa ma anzalna ilayka dhikra illa litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim." Fiya feññinan ɓe kon ko tippina e maɓɓe. Feññingol ngol non ko siɗɗi ɗiɗi, calɗi ɗiɗi. Salndu arano non ko feññingol lafzo aaya on, Nulaaɗo janngana en mo no Jibril janniri mo non. Salndu ɗimmuru ndun ka feññingol, ko feññinangol e maana on kala ko tawi no jilɓani en. Jilɓannooɓe, "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm." Ɓen tooñe ɗon, kamɓe ɓe faami ko anndaa kon si tooñe wowlaama. Jaggutugol e goɗɗo, raɓɓinɗinagol e ko yamira, yawtugol e ko haɗa, sifa ɗin piiji. Ɓe maapi haa ɓe lanndi Nulaaɗo, ɓe Nulaaɗo hoore mum. Nulaaɗo maaki, wonaa kon ko faamuɗon ɗon. On nanaali konngol jiyaaɗo Allah moƴƴo on, ka wi'no ɓiɗɗo makko on ɗon, "Inna shirka la zulmun azim." Wondema shirku on ko tooñe mawɗe. Haray ɓe feññina en alfaaji ɗin, aayeeje ɗen, ɓe majje on. Ko ɗum Allah wi ɗo, "Yatlu alaykum," himo jannga e dow mooɗon, "ayatina," aayeeje amen ɗen. "Wa yuzakkikum," himo laɓɓina on. Anno, ɗo ko zakka yuzakki. Hino ara bi maana at-tahara. Hino ara bi maana annama'u wa ziyada. Zaka no ara hara ko laaɓal faanda. Hino ara kadi hara ko ɓeydagol e mawnugol woni ko faanda. Arabu ɓen ɗi ɗiɗi non hiɓe faandora ɗi e o kalima ɗo. Nde tawnoo non ɗi luutondira, hiɗi waawa hawtondirde, haray kalima on so ari ka Alqur'aan, tawi mo mari maanaaji buy, ɗi luutondira, ɗi duñindira, hara ɗi fof ko ɗi hawtondira, ɗi sorne e ɗi maana on. Ko ɗum woni yuzakkikum, himo laɓɓina on, himo mawnina fii mooɗon, himo ɓeyda on. Ɓeydira on honno? O laɓɓina on e jikkuuji bonɗi. O laɓɓina on e piɓuli bonɗi, finndeeji bonɗi. O laɓɓina on e haalaaji bonɗi. O laɓɓina on e kala ko boni, woni ko ko wowletee, woni ko ko fiɓetee, woni ko ko huuwetee. Yilti ɗum, o mawninira on golleeji moƴƴi ɗin, juulugol, janngugol Alqur'aan, e hoorugol, e zakkugol, e waɗugol denndaangal moƴƴere, ko neɗɗo on mawnirta ka Alla, o ɓantoo ka darjaaji. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko jokkondirɗi, ko hawtondirɗi, ko ɗum si wi'i non hiɗi naati e ley maana e yuzakkikum. Wa yuallimukum, himo janna on alkitaaba, deftere nden, ɗum ko Alqur'aana on, wal hikmata, kañum e sunna on. Al hikma, sunna on, ko shari'a on, fow ko gootum. Wa yuallimukum, himo janna on, ma lam takunu, kon ko on laatanooki, ta'lamuuna, hiɗon anndi. Himo anndina on piji tawno on anndaa. E ko ni Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni sifa makko on, wazaifuuji makko ɗin, golleeji makko ɗin ko ɗum ɗoo, jannugol en, waajoo en, haɗa en, rentina en, mawnina fii meɗen, anndina en piji ɗi tawno en anndaa. Ko ɗum waɗi diina men kan ko diina ganndal. Na diina majjere, Islam na diina majjere. Ko ɗum si aaya attiiɗo arde on, Allah wi janngu. Iqra. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbuka al akram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Allah mawnini e fuɗɗode ngol cortewol ɗo. Ngol ɗo atti tippaade. Fiyaake gani e maggol ya janngu. E mawnina ngal karamol ngol, ko karamol winndirtee. E haray fii mawni, ko ɗum Allah wi, "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah." Anndu. Hara ɗum laaɓon ma pos. Ko ɗum waɗi diina men kam, ko diina ganndal, wonaa diina majjere. Neɗɗo hara no hersinanii mo, no jaasinanii mo, nde o ñofoto sera to, o wi'a, "A, minen ɗum lanni laawaade, min heɓi duuɓi 30, duuɓi 35, min naata lekkol." Janngu, sahaabaaɓe buy, diina kan ko arnoo, hari ɓe heɓi duuɓi 40. No wonno e maɓɓe heccuɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kono ɓe fof ɓe jannguno, ɓe woni karamokooɓe. Hay fii hiɓe ɓurdi. Kono neɗɗo on na yo jooɗo tun o wi'a, "Menen ɗum feƴƴi jooni, alaa ko men waawi, yo men eto ka ɓiɓɓe." Wallahi, alaa a falji. Eto e ɓiɓɓe ɓen, ɗon ko goonga, waɗu ɗum ɗon. Kono lawanaaki ma. Yo jannga, eto ñande o ɓeyduɗaa gokkun, ɓeyduɗaa gokkun, haa mayde nden tawi e hoore ɗum hara ka wonɗo janngude. Ɗum woni moƴƴere neɗɗo on. Sabu argol ka janngetee ton, argol ka waajetee ton, heɗoo, ɗum no heccinɗina ɓernde neɗɗo. Ɗum no ɓeyda iman makko. Ɗum no moƴƴina jikku makko. Neɗɗo non sikkay ko mo jannga tun heɓata ɗi piiji ɗo. La wallahi, bil aks. Bal jannguɗo on no heɓa ɗi piiji ɗo ɓuri mo jannga on. Qul inna, anno, o, ko aya on Ankabut. Naam, qul innama al ayatu inda Allah wa innama ana kitab. Yakfihim, e yonaali ɓe, anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim. Jannge e maɓɓe. Ɗum yonaali ɓe. Ndaarata ton haa yi'a ka luutondiri. Mira, ayata ton moƴƴere ka haɗa. Moƴƴere, accutu bone, woɗɗito bone, rento bone, denndanangal moƴƴereeji ɗin e denndanangal boneeji ɗin. Aray, neɗɗo on no haani sifitorde wonugol janngoowo, o ɓeydoo e diina makko kan, sabu ko ɗum ɗon wonata sabu haa o faama diina kan, o waawa waɗugol ko yamiraa ton kon fii o heɓu ngal peewal ngal Allah wi'i ɗo, "Wa la'allakum tahtadun." Allah wi'i, "Fadkuruni," faa on ɗo ko humindirɗo yewtere nden e yewtere feƴƴundo. Awa ɓayri mi waɗani on ɗum ɗo fow, jantee. Fadkuruni, awa goy jantee lan. Ko ɗum woni golle o faaɗo. Fadkuruni, awa goy jantee lan. Mi yiilii on e qibla mon ɗon ngon, mi fewtini on e qibla ɓurɗo moƴƴude on, ɓurɗo teddude on. Mi timminanii on neema an on. Mi nulii e mooɗon nulaaɗo. Mi addii mo e mooɗon, jeyaaɗo e mooɗon, sifaajo mooɗon, neɗɗo wawɗo no waaɗon. Himo janngana on ɗee aayeeje, himo laɓɓina on, mo mawnina fii mooɗon, himo anndina on sariya Allah on, himo kilaki. Sey ɗum marnooni ko no gollidirten, proposé. Ma ɗum an proposanaɗo no anndirɗaa noon sariya on no jaɓi. Ma wi'a ɓe a wakkilaaki, mbuɗi anndin ko ɓe marana mi wi'i, miɗo yoɓude on taxe ko lanndi ɗon kon. Subaka heewa, ɗa waali gal e suddaare, ɗa huɓɓini climatiseur, ɗaanagol ɗon no foti. Ndiyam ɗam no ɓunni, salligagol ɗon satti ko ɓe ɗam wulne seeɗa. Niwre nden no ka yaasi, enen ɗen anndi ka wonɗen ɗo courant ji no ɗuuɗi haa yo Allah ɓeydan en. E sécurité ɗuuɗa. Ma no ɗuuɗi haa ɗum kadi yo Allah ɓeydan en. E kono immoɗaa ɗon, orkiloɗaa, ɗaɓɓita portion ma, salligoɗaa, ara ka juulirde juula, ko anndi tugo Allah waɗata ɗum. Sa araali goɗɗo yahata, tawa ka suudu hay araali. Ko ɗum ɗi piiji ɗon anndugol Allah. Anndita Allah ka ɓernde ma, ka yamirooje makko. Anndita Allah ka ɓernde ma, ka haɗooje makko. Ɗum ɗo ko annditande ɓurnde mawnude nden ni. Ɗum ɗo no naati e fadkuruni. No naati kadi fadkuruni jantagol Allah ka ɗenngal. Konnguɗi ɗo ɓuri moƴƴude ko wowlaa kon fof. Afdalul kalimati inda Allah arba'a. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. E wi'ugol subhanallah al-azim, subhanallah wa bihamdihi. Law maaki ɗi konnguɗi ɗo ɗiɗi, hiɗi foygiti e ɗenngal neɗɗo. Enen ɗo fof mo ɓe no waawi ɗi wolde. Nanɗo nde wootere o wolita, ɗum hatta na yo fontu deftere ma yo fino. Law maaki ɗi foygiti e ɗenngal. No yiɗi yo ɗi wowle. Hiɗi teddoya e misaan ɗum ɗum ñande darngal. Neɗɗo no haani jantagol ɗi. La hawla wala quwwata illa billah. Insinagol tuuba rutto e Allah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Juulugol e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wowlugol sifa ɗi konnguɗi ɗo, ɗum ɗo kadi no naati, fadkuruni. Ɗum ɗo noon, ko huunde mawnde, huunde teddunde, huunde hittunde, huunde nde moƴƴere muɗum nden tawata ko Allah tun anndi. Joli e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kamɓe ma ɓe ɓen tappon daaɗe maɓɓe, ɓe tappa daaɗe mon. Ƴande nde ittoton kaŋŋe okkitiron, itton kaalisi okkitiron. Sahaaba ɓe Nulaaɗo wolan en. Nulaaɗo maaki ko jantagol innde Allah. Dhikrullah. Allah wi'i, "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Ɗa fala deƴƴere ɓernde jiyaaɗo Allah. A mara hay nokku ka heɓa ɗum sina jantagol innde Allah. Ala bi dhikrillahi. Kanko ɓe tabi'in. Ko ɗum wonno ko jihaadi no yahe, jihaadi no are.